biro goɗɗo hibini ay mi waɗa ka bindi hay subhanallah hay o neɗɗo bo ƴaɓiɗo ɗo hay subhanallah hay dara hay daro non waɗi yo a wari a jogga kiya kadi a wiyan wai mi daro to non waɗi an hibini biroyel ɗo o min hibina biro min mi jaɓa e maɗa ba gaskiya wai no ni mane wai to iroyɗa an biro goɗɗo hibini ay mi waɗa ka bindi hay non waɗi wongo mbiri ɗo jemigu heɓini no koccimigu yo min mano no koccirmigu kaw eni nambi kawai piyaw na komen kamano nammi way nga dirdu ko kadi dara alkura dir ay mi wonani mo wai wattan ko moye ɗume ko wontan tan wai alamo o bujo o pima o fiyane kamana yo anda ko gaɗɗa ni mo ɗo wai dirdu jaɓayi dirdu ta je mo fiya ho dirdu mimami fiyata mimami fiyete yo ni wonnana to non waɗi non waɗata muñammo darata way ɗume ne rimtuɗon hammi hocca ɗum alama mi jaɓayi alami wattanmo taw alami hocca ɗum mana wardi tanayya yawwa to ɗum warti to jofaya mi yofatama a wartirani tab alkura habaru ala mi a jogga kiya to alamara tama fa to joni fa e bojam to andaman a waɗanta adune ndi waɗata ɗume to jofe yammana